mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggue rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiniri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. Lela, on gonduɗa? Haydara. Haydara Musa ni? Wala. E joni noon aɗa moggini ga han to Jibril woni? O yaltindo de. To yehi? Mi andani o waynakimi. O waynakimi? kono noon aɗa yalta boowal no jooɗirɗa ɗo ni ɓeydoto tan ko teddinde ɓanndu ma ndu aɗa yalta boowal jiirda yimɓe ɗacciriɗa seeɗa coftina ɓanndu ma te sa woni ɗo hennene aɗa miijo ɗo hennene e miijoji ɓeydoto tan ko teddinde ɓanndu ma ndu ariya boowal ndiwkinoɗa seeɗa ko loppum jooɗo ɗo tan kañum woppatama jooɗɗa ɗo enne yimɓe fof ne ngoni boowal an aɗa heeɓi ga hen aɗa moggini ɓeydoto tan ko teddinde hoore ma aɗa miijo te miijoji ɗi mi wima ya ɗaccu ɗum moƴƴani e ma Jali minde mbiɗa yinno jewten seeɗa sabu aduna kala ko jiiɗa ko yewtidde ɓuuri Jibril ari ɗo e galle won noon ko jiɗnomi andu te min mi yiɗa bonnan neɗɗo hay hunde surtout noon an jinnomi andude gonga noon Jibril leeli arɗo de meɗa andi kadi nene ma nane fitin mawɗo kono noon ɗum ɗon fof ko bolle puuɗi jinmi ko jewtiden yewtere hakkude ɓiɗɗo e baaba taw kadi ko Allah taki mbasen suuɗodira haydara woto hersam kalden gonga a dañi caɗele dewgal ma a seerama artiɗo gorko ma noon ari ɗo jinnomi andu so tawi aɗa yiɗi hibbitade dewgal ma ganda min kam mi haɗanima
kippida e suudu ma gonda e joom galle ma so tawi gille ma en toon keddi hay goto haɗata so tawi kadi a natti yidde a ƴeewi wona kam nattude yidde boom ko ƴeewde tan ganda ɗum yawtata sa ƴeewi ganduɗa wonata alhamdulillahi rabbil alamin joɗɗa e galle baba ma ha goɗɗo ara kono kam ganda décision mo ƴettuɗa foof meɗa caggal ma baba nene ko miɗa ko fof min dewgal tan gandumi ɗum neerɗa kam min jaltanmi ɗo ka ko mbiɗa sa yeehi ya muñ ya jooɗo kono mi waɗi ɗum fof Allah noon kam windi neɗɗo kam wi'a ma rewɗo neɗɗo fof a destin mum binoɗo kam hande ma mi artu ɗo mi gumata ɗum wodi noon mi gumat Allah mi jaɓa ɗum tawde tan ko miijoji hay somi yalti bowal mi serata hen miijoji hande somi jodnoma nder yimɓe sah mbiɗa haalda e mabɓe mbiɗa wawi haalde si miijoji ɗi chaque jour wonta ko haggilam hen a yii Jibril ko waɗi ko déjà o yalti o waynaki kam o ƴeewani si tout va bien ou pas o yahi lawol makko ya ittu miijoji ɗi e stress o hayso wona an hoore ma ni ina bone ɓiyo kadi hande o an e hoore ma kala ko mbawɗa wadde aɗa foti miijade a natti wonde goto miijoɗa ɗum ɗo ko arata ko wiyani waɗani Jibril fawnam ɗum on kamo komin lijjito ɗum so Allah jaɓi anani umu yaltu nenam keɓa yimɓe diwkinoɗa ƴewya penda nan to jewton min ko uddotoɗa ga e suudi he ko wallahi welani Jibril noon so yeehi yo yah kala kam ko ɗo wawi yaade fof maw artu ha ɗo ɗum kam min ne mbaɗa andi ɗum gorgoɗo mi anda no woni an woni pende woni goɗɗo e nder galle o kala mo joddimi o wawa kam wasa haalande haala Jibril ɗum taki mi wawa was miijade sundo ko saga mi miijotako ɗum par ce que o jaraki miijade mais instant o mbiɗa wawi wi hay o jilla e miijam tan mais ɓuri takko mbiɗa miijo woni ko fadatami ko par ce que instant o mbiɗa andi ko fadatami ko ganduɗa meeɗa heɓde me aduna mi wawa was miijade par ce que o fadatami ko no teddi trop e hooram he il faut pas mon seeɗal ɗum ɗon kam yaltin hen hakkille ma ɗum ɗon inchallah so yontima Allah wemni ɗum ha weeɓa joni mbiwan ko yaara keɓa yimɓe anani itta no yeeso ma ngo wayni jewtida e yimɓe ɗum ɗon fof ne tax neɗɗo yejjita hunde kono sa woni ga tan en tant que goto suudu a uddima ga alay sago miijoji ngara te Jibril mbiwan ko ya yaltindumi programme ma pawa ɗum ɗa hen ɗum komin réglat ɗum an mbiwan ko ya tinno e hoorema toppitoɗa hoorema oɗo momma mo gonɗa toppito hoorema min ɗum tan woni ko woƴƴimi goɗɗum waƴani kono haala Jibril ɗum min mi arani hen taw si baba ruttade wuro Jibril wona komi wawata waɗ an haɗa andi ndiga majjiranima ko gurmi ko ɗon fof tahani mi jooɗi muñmi ɗum mais neɗɗo fof hen wodi ɗo ganɗani ɗon mbawɗa muñirade ma ɗon wawi fotto mi arti noon wona gacce ndax mi waɗani ɗon ko ganɗani ma mbi min waɗi mi waɗi ko ponnomi ko waɗ fof ha hande kono mi turotako ma mi yekkit hooram mi yettina ko ponmi ko waɗ fof ko ɗum mbimami nena yaltu bowal ƴeewa penda nan toon jewton ngara tawa yimɓe jewten anani e yawno ngara mbaɗon fatma eke lembel Jibril boni woni koride hande si min ngabbi bagiseeje jam mbeɗa wi min toon rutto komi wiyete mi yawete te neɗɗo fof dignité ma dañɗa sa waɗi perdre dignité ma ana natti won neɗɗo
kono da woppam mi jooɗo ɗo mo ura fewnito mo ura ƴewgo jaggumi heno wawi taw jahgo jam Allah ma nudam goɗɗo si nden waɗi mi jaɓa min ni hen moom mi wawa rutto wuro Jibril en kam dal yo wona jam meɗɗum nana jam bon d' accord ko ɗum tan jinnomi andude ɗo kam décision koye junngo ma woni mi yiɗa noon gona e galle he kaaɓa hakkille ma jiiɓo jinmi sa woni e galle he pija jala ganda kadi minne mi puusanim ruttade mi puusanim e jooɗade ɗo ko galle babma kadi sehil ma a meeɗa kam waɗ ko metti mi meeɗama nan tan wadde décision o koye junngo ma woni ko yiɗnode andu tan ko woni e ɓernde ma heddi ko noon mi yettima no feewi saabu guila gartuɗa ɗo e galle he a yennani famille maɓɓe o kalɗa tan koko mbaɗaɗa toon gasnuɗa hen kono haɗa andi onon sukaɓe gilli ina mbawi won hakkude moon kersode haala erreur ina wawi ar cohlon mbo waɗa rectifié tawi tan mawɗo ƴoƴani wawa ɗum faama ko ɗum tan waɗi noddumami meɗma namno so tawi ɓernde ma hen duttoɗa kono haalni kam kaɗa haala a jarama e mi toro kadi yo Allah hokkumo ko moƴƴe ma yam rabbal alamin kañumne ɓayde debbo muccoyɗo yo Allah hokku ɗum ɓinguel par ce que ɓe jiiɗi ɓinguel ɗum fo ala ko ustata ko noon on jarama jaako ɗon noon mo garami nde mi tintinani noon mi noddani onno taw min heeñi ɗum waɗi ɗum noon mino mi ara tan holko jimi yewdude e moɗon seeɗa mino mi ara jetti noon ɗo holko jimi yettinde ɗon ko affaire Jibril min atti famde Jibril par ce que onon gandi payi hakkunami Jibril no mi mbawi min ɓoydi ko Allah waddi amen ko neɗɗam no feewi noon so waɗi ko muusi il faut ko mi ara mi yetti noon to affaire bureau to société o wayno koko yeehi fayit ni addan kam wiide ko wayno kono yeehi fayit par ce que kilinneɓe natti arde Jibril heure mo wela arde joni foof o ara société to des fois woɓɓe ne mbaɗam envoyé email pour o jaabo ko probléme mo jooɗo ko juuti taw o jaabani finalement o nden o jaaboto ala ɗum noon kadi ça ne marche pas ɗaadi noon ko noon kala ko danno e société o jimmi ko huttinde mum hanke ni mino mi heddito hen ɗaadi kanko o yiiɗa liggade a jarama nena kadi ko mbiyatmami ya jogo fulla ma e fayida ma tawde an aɗa yiiɗi wonde omo ƴetti hakkille makko fof omo waɗe jalika tan omo rewe mum jamma e ñalawma ɗum waɗi addani mo woppudemi min o mo jiiɗa o ala yam haaju o ala haaju e debbo makko oɗo gonɗo ɗo henna mo ganduɗa machallah ala yimɓe fof jino wayi ko joyino ko fof tottirmo anani tottimo kaake makko o yaha so yiiɗi yo duppu so yiiɗi yo yooloy ɗum maayo walla o rondo o nawana jalika tawde o wi oɗo tan woppata ɗum tan ina jogori bonnude aduna makko ha hande hankkadi hay ligguey makko mo ganduɗa hen aduna makko fof ko hen woni omo jogori woppude ɗum sababude oɗo en ngel ɗo neɗɗel wala kan yo yaw yaada e muɗum an ko mbiyatmami tinno e hoore ma continue golle ma continue liggey ma fawama ɗa Amir o rewi tan koye jalika yo rewi mum Allah jarama a jarama baba a waɗi kadi golle kellifaɗo a waɗino kellifaɗo waɗata ni a haali mi nani tene kadi deeƴe nufram he joni kala ko inchallah kala ko wawi hen wonde minon mami jabtomo so Allah jaaɓi par ce que min to gimmimi toon woɗi guila garimi ɗo kanko gaddimi andude guila minen famɗi minen gondi ɗo Allah waɗi o société makko o nanni kam e société ka guila o nanni kam société ko nden kadi société o encore ɓeydini ko minen tan ɗiɗo gon toon hakkude tan ɗiɗo min noon gandi ko liggade pour woni toon no société no waɗi fayida
so yehi fayit jo min noon holto liggotomi holko ɓamami min ganimi ko liggade nawtande jinnaɓam nawtande sukaɓam miñiraɓam miɗa jogui famille à nourrir ɗum tan addi kam haalnodon ɗum saɗa jogui haaji ma mbimi ya toppito golle ma accama ɗon kanko haade o ala ko yiɗi oɗo debbo tan mo rewi mo alanama nafoore jamma alanama nafoore ñalawma gila tan o naate mum aduna makko fof boni ɗum ɗon fof yiyani ɗum ha ina bonna golle makko ɗe ganduɗa henen ko hen aduna makko fof ko hen woni omo bonna ɗum sababude guel ɗo wala kanede toppito golle ma an wokkuma ɗon joni baba so Allah jaɓi so Jibril ari mamin jewtit kadi ne kala ko min kawri ma artema min haalane ɗum inchallah min beltiri golle jarama moom salmini o jarama jarama nene min de mbaɗa adduno nouvelle belɗo bisimilla machallah bayri de wimi addu passeport am lijjatanami visa so ara yaade min yaada mboɗo ɗaminino ɗum e ma saabu mi liggima ɗum ɗo e galle bamma he an kay koko moƴƴi tan dañata tawde tan kay aɗa lutti tan heddade tan e eeyam ha e ummade e ala an kay ko ɗum tan dañata Allah serdima e Jibril wona yi jamma e ñalawma suba kay kikiɗi koye probléme aji tan woni o ɗanata ko jamma o ɗanata ko ñalawma wona yimo de aɗa andi ko waɗi noon huɓɓinde mo won kam kono an dawɗa tan ko ɓurnude ɓerdam ayi a yesso ko lawol ko arata yesso ko ɓuuri ɗum he ay min o hakkon toon wona giɗi baydi holko woni ɗo ma taw saka aɗa wiya ɗo addu passeport o kay wonko ɓiili hakkude wurde e mayde joni hankkani baydi addu passeport tan ni jaaha dewgal hakkude mon so humaka hay so noon a heeɓi visa a heeɓi passeport a waɗi foof damal galle ngal sa darima ɗon mi wonma ko boni. Madame Ba, comme vous le voyez, depuis tout ce temps, je vous suis, mais je ne trouve aucun problème en vous. Là, je vois que vous pouvez faire des enfants. Est-ce que c'est pas préférable de faire venir votre mari ici pour qu'on le consulte? Et là, on saura d'où vient le problème. Alhamdulillah, t'as eu que problème au wana commune. Comme vous l'avez dit, j'essaierai de faire venir mon mari pour qu'il puisse se faire consulter et faire des analyses si possible. Madame Mende, je ne cesserai de vous remercier. Depuis tout ce temps-là, vous faites tout votre possible pour connaître exactement d'où se trouve le problème. Merci à vous, vraiment. Là, je vais vous laisser travailler. J'ai vu qu'aujourd'hui, vous avez beaucoup de patientes. Comme vous le voyez. Bonne journée à vous. Merci beaucoup. À la prochaine. À vous aussi. D'accord. Bien des choses à vous. Merci à vous. Ok, ciao. D'accord. walla joni ko aɗa jogui baba goɗɗo wona min ka dokkirde hoorema walla on jaara ha jibita noon son suudu heewi kumani ɗon aha kay baɗɗo déposé wisani heɓoto yaade humanaka oto faada ɗo so dewgal dagaki hakkude moɗon koyngal ma so yalti galle o wonna ko boni an kay ɗum jawtan taw aɗa andi de ma dewgal humi o ko garɗo tan haalandema tan ko haalanako ko haalanako kadi ko nouvelle belɗo nouvelle o ko ɓuuri moƴƴo deeje hakkillam o humane dewgal makko hume ɗum kamɓe gandi aɗa andi de ɗum kam koko arata so Allah jaaɓi eyi mi haalnima to baba aɗa humde dewgal ɓuuri webde déposé visa so visa o yalti so Allah jaaɓi min jahata ɗo e dewgal amin humaka tigi an kay waɗi hen duwaw tan eyi komi kalan ɗuma tan mi yiiɗa kadi reftude hen hannima walay ko haala pulaar kalata gonga tigi ay mo anda ko weeli koko haaƴi tan warata ɗum eyi ɗum woni ko ma ko an moƴƴi a yiyano a yiyata janggo janggo a soyntaka ɗum ni an jeeyata tan koko yawti pendo yalla waɗi hen moƴƴere ko yeeso tan an kay
wadde tan aɗa lutti ɓumnude ɓerdam nde e yeeso tan paaɗa sallah jaɓi Jalika. An kam hassel. Wona haɗen ko mbatta ko an tawi ɗum a hoyɗani haydara. A waɗ ɗum juste pour mettindemi. An hoɗi gonanta neɗɗo. An mati a jogaki gacce, a jogaki kersata Jibril. Mbaɗi ko harmani noon. Walla mbiya kam harmani. Neɗɗo fof en hoyɗo. Mo oppuma ɗo hakkunde jamma fof enne lelinɗani haɗa wulla ɗo entenen. Jibril mati a yurmakami an chaque jour goɗɗa tan ko mettinde ɓerdam nde ƴewta ko ɓuri ko bon e am aɗa waɗa ɗum. Jibril aɗa añimi de. Leyla. Joni. Leyla. An ɗum ɓen jeddo. Walla mbiya kam no jeri kom koyɗu ɗum ko mbawi men joni an jiɗɗa joni. Mo ɗo. Kala ko mbaɗimi cikka ko mbaɗanimi respecté. Ka ñakkul fayda ko wona ɗum wona goɗɗum. An a hersata hay. Gasi. Yo gas e ma. Gabbuli ma mawde sa ummim tan ñande fof koɗa wadde bone ñande fof. Waɗi parata. Ehe min haalan ɗum anani. Hanki Amir ari ɗo omo haalan kam haala entreprise o ko waɗi fayi je sais pas quoi. Te fof ko à cause de an Jibril. An Jibril hoɗum woni probléme ma ɗum fof à cause de debbo. Instant o arani heɓo perdude entreprise ma sabu debbo. Mo ganduɗa yiɗama o lijjitanima an woni lijjidde ɗum. Jibril artir haqqille ma o. Gandani ñande kaŋ ɗi kinɗa ha perduɗa golle ma ɗe a wonta wattude ɗum ma aduna ma ɓuuri jahsodir. Parce que ayi golle ma hokkat ma ko hay dara hay goto hokkatama ɗum. Ɗum sedi noon mbaɗa ɗum haqqille ma he. Jalika omo ndewɗa ko golle ma ɗe mbawma ɗum hokku ko o wawama ɗum hokku. Mi haalnima ko leeri noon. Te instant o poɗɗa ko artirde haqqille maɗa ganda hay so wona haydara bientôt ka gonowo babiraɗo hay so tawi a waɗani mérité nduɗo reedu ko wodatno ko woodi happani hay goto wa hen haydara. Artir haqqille ma o. En plus an o debbo mo ndewɗa o yiɗama lijjitanima so yiɗinomo o oppatama aɗa wuura gurta ko. Leyla. Ala he gonkal mami. Debbo mo yiɗama woddema gondim ko e Jalika. Mo ɗo mbiya kam debbo mbiɗa. An anda jiɗɗom an ɓe añɓe ma tan ndewata. Instant gonɗa ko rewde gañɗomo. Gañma gonɗa rewde. O lijjitanima o yiɗama. An woni rewdema ha joni ko ñakkata ko fayda fof. Mana hersata sa. Neɗɗo woni ɗom haalda e ma passion makko. Amir toñi kam trop. Mo ɗo mbiya toñi kam an hay goto toñanima an toñi hoorema te haalka siwa gaso janggo woni mayen jottinɗum.